Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe, sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓe dantartindi e pulareje. On kofnama kofnali pulfuli tedduɗi ceniɗi newiɗi gonɗe ene nder netare. Calminali gummi tuɓul luggide danglode ɓerdam faade e moni kala e mon to woni ene woniri. Sikki ala eɗen garta hande e duɗal pular. Ɗum non duɗal pular. Hande noon sen garti e duɗal pular ngal ɓurten yajñadi koto bange ko wiyete holno neɗɗo windirte bindi ha bindi mum cella. Sa yiɗi bindi ma cella musidɗo tedduɗo, saɗa winda a hettoto walla kadi bindira ɗum no hanirta ni taw ko e deejere e teere. Ay bindol kañum e heñortaki. Kalde keñorɗa bindol hay soka neɗɗo bawɗo windude ma wodda to dañƴa joɓɓu. Wadde joni somi wima joni ya windanam galle, ay a ƴewat ko nanɗa, holko nanɗa? Nanɗa ko galle. Ay hay ɗemgal ma nde haala ɗum nde on to derti seeɗa nanɗa ko gal, ha ɓoyi ɓeydi hen le. Wadde saɗa winda mbiya nanmi ko gal, ga, a, gal. Ga alkulal ga e a woni ga, wonde la wona gal. Nanɗa ko gal ina wondi e le. Wadde saɗa winda ɗum bindirani wona galle. Ay waɗi alkule ɗiɗi e lawuji ɗiɗi woni noon nde kalta nde a deƴƴisa kadi jokkitirta kadi alkulal la gonga woni gal e le. Wadde ɗakkodiral ɗum foof wona galle. Eyyi joni somi rokki kadi yeru goɗɗo ñamde. Ay mi nani ñam e de. Wadde ko alkulal ña ina wonde a ko ña. Kono noon wona ɗum tan mi winda nani tan ña, nami ko ñaa. Wadde mi waɗa alkule ɗiɗi a ña, ñam e no wondi e de. Wadde so ɗum ɓenni wadde ko ɗum ɗo woni mi ɗakkodir ɗum wona ñam de, ñam de. Ay mi nani hen alkule a ɗiɗi nde tawno no ŋaɓirɗa hunukoma ma foof ko nonne kadi durtirta e bindol. Ay mi nani somi nani ñamde, ay somi wi ñamde ko alkulal a goto, kono somi wi ñamde ko alkule a ɗiɗi. Eyyi wadde mi windira noon.